Hey, assalamualaikum warahmatullahi Abdullahi ba njafa da tayon Abdullah da tayon tana kam mi da allawi ko wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun al jahri min al qawli bil ghudwi wal asali lisan wa habiyan kan libe na tonge tongu ma joni sal haji ha bogi keddo holna baddata e nala sallallahu alaihi wasallam won sahabi yanke goto al jalil walno dustitade al qur'an dande dow na wulla dande dow al qur'an dande dow nana sallam na jodi ne hetti ko jangata ko o tinan nyala de hettim aha nana jodi ma ha weti nana do yima an hanki bajjo ala janga dande ma sha Allah ande ala luba wayna al luba e mizmar daoud daoud na annabi daoud alayhi salam dande ma ko na mayel de ni won ko dokoda hu nyala de tinan ala hetti kam la hawla sam tinan ala hetti kam me ngenya dande de me welna de hande wel القران وانا كنون بامم ذكر الله يعني انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون ها الله يعني وانا دو كما عندي ذكر ذكرون فنينا ندينا دوك ذكرون فنينا داندي دو ورنا دوك ذكرون فنينا داندي دو القران فنينا داندي دو كفا مانتن ينتدي هانكدي وكالتون دو كو اونن بيسدا to bangi dum do zikru program nela dalla jippini tan bo dendude no julde le joy asakal ngal e lewru korka dum gasiton dum ko dum woni ko waddi ko o heddi ko o rejjit ko famnun aw amsi bi ghayri hisabin won gede godde de nela do alla jogi sallallahu alaihi wasallam den don ko so welama tan o rukuma so welama hanna dum on kalna dum e dum do kam ko ni arutam dum nan de ke zikru ni fenni nan kan nela sallallahu alaihi wasallam wi man zakarani ko hadithu qudsi man zakarani kalama jangti kam fi nafsihi e horemu an tan gor tan jangtida kam ene mam jangto may horam wa man zakarani fi mala'in kalama jangti kam der dental zakartuhu minna mam jangto mo fi mala'in e dental khairin burngal mujjude afamide min mala'ihi e dental mako ngal jangti kam ngal joni non hol kon jangtade ner dental go dental ngal fof renda yaadi dina daade muyen no yimbe hujjaji makka na jaadin labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata wal mulka lak la sharika lak afami amen jaadina daade mabbe dum ila yawmina hadha wa habiyan ko be tijani ko be wairihi ma ko na kam on non e bala al badru de me jabbato ndela sallam de amen jaadidina ambo hedi problem ala hen e donc jabol ma السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دنتال سنة نلار عن كلمنا منفوف عن ياغنا ملمجر كلمة كرامات جل أسلمنا ما جورام اي مي ننغ دو اجوج ما دي دو هنكي مي ودين دو اجوج جيتش اي مبام مي هنام نو وندي عرم جل بنا دي سبون بينا داكو وندي نو دو شك جاني كو إذا سميتم أني شيئا فزينو بميزاني شرعي وندي كلاكو نندن بيا أو بي ينبيز دمي بلانس هلوم اللوي نلاروي هنكي نمي عدنيم دو تق جيتش bimam dera fosore ter dama Allah wi nalaadi e de luri premier topernde ko yididemo e odo nalaado e garanti nalaado hokkudemo mi halani non bimam nalaado gilen gurna mako Allah wi mako wa ma anta alehim bi wakil nalaado ala mo hokki ko wete garanti a jaburi mo donon biida wonde sayyidina Usman medina addude hollum e kangge manda hollum e pure be jarno jihadi tottiri tottiri ha nalaado gede ko hokki mo garanti dun dona wujo jame sahidi no mi ma nalade ngurna makko sana be do sappo setena be nata aljanna ala mo nalade mi be kure garanti sayyidina Usman o jiya ko sappo setena be ko yahobe holdum aljanna gilana nguri ko wana be do ko ala mo nalade goddo hokki garanti goddo ko do wontu bi man sabi dirga heda kay wujo jamdi garanti nalade ala mi de hokkude garanti so dum benni ko namni maami ko ari hen won certain gede kono won gede ka arani hen duwa wolo ya amada tijani ya nural quluba arane makko Muhammadu ji holno di ngoniri didi arane makko holno kadi na goddo ko wete ko enam wala liggade wala zikrude wala jangur qur'an kadi haba 10% moddi mu ke didi hokati janen ka ballo danade dum do fonen tayi do der jawairul maali dum do fonimi aren kon dedo fofa arane joni ko ngarda e mon ko premier ojo ma wodo taw biida wande ko to biimi wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghudwi wal asali wala takun min alghafilin mida wande ka da ara joni ko wabiyanke ko majjudo ara ral tonga na tiida e ko nyimmi widema tongude am mino e tongude mi goddo fo nafor le ko jewene ne di fo tonge majjere sabu sene de heedi mam sa jom bindi kono wete kon neddo vraiment ko wete be ene bay yolaade majjegade der bindi mun sabu sa aya qur'an ari hali labbini halabi nelaade sallallahu alaihi wasallam allawim ko wazkur rabbaka fi nafsika ya jangto dum jomma e der fitanduma te alla fawni men ko tadarruan wa khifatan
كتاون وند هولم لور لكيناد يعني وند هولم كده كلل كنا على فون يوم ودون الجحر من القول ودون الجحر من القول كل نمبر ده يقول له كونغول ودون الجحر من القول كعل ده هولم فينيند كعل ده فينيند كونغول على في وند كونغول نلار يو جانغ تدوم كنا نون يو سور وتر فينين كونغول سوانا جودي ما يرد ده دفاندر قيته كو يم إن باي جوار هذا ودي بعد ريتم قاطع وانا إيردين ده ناودا بيدا وند akiti wonde odo mo binda wonde janganno qur'an ne laado wi mo de gom wel daande wi wonde so andino wel nanno daande de ha buro don te dun do ko jittida ko esko alla wi non ko ay qur'an wi non wana jittan ko ay hadis wallahi asar te der ojoj ma won ojo gorum den artatum chakete ojoj ma to binda wonde hadisaji di binda ko duubi temedi fay temete chagal ne laado dun do sa yari non ko de ko ndeke ko dallinirda ha chaydo ko faa hadis ndeke wa gondude ya chan amad jallo dun do so tay ko ni woni faamu ma gandal ma hadis ndek wede ko yaltende do ma jere sabu so tay ay haa saadi fo ngari ko duubi temedi temeta tagal nalar nden ko dalli nordaale riwta ayaje gurande edo ngaddum de pop ko kalta ko fof ko asaruuje haa hadisaji so tay di do binna ko duubi temeta tagal ko binnugol nelaad di do ba yeddude ayaje gurande charma chan ahmad jall narse vocal god ji Allah kadi o wi nalaado meeda walande neddo goddo garante o wi wa ma anta alayhim bi wakeel kela da mi da firta dum haa fuddode nela rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidna usman o mi noddude be keblo be jaha goto e jihaduji he wiima yo gaddu sayyidna usman addi don kangye kewdo addi gelodi addi pucci sen jeji tan jafon hadiso en bayri timde he usman sayyidna usman radiyallahu anhu addi don tan haa heewi gila kangyeji haa e khalisaji illa haa pucci nela rasulullah sallam jaggi kangye bo addi on na wakhilito na tebbo dum na wakhilito wi ma ala usman ما فعل بعد هذا اليوم الله حنتي كو وانا تاي دو عثمان كلا كو واوي غولويد ادونه حنتي كان كو مودي او هيسي بل دو وانا غارانتي دو وانا غارانتي سيدنا عثمان كو دوكال ادي كو بي ابي كبلو يا دا جهادي يوبا غادو كبلاري سيدنا عثمان ادي دون غول بايو دين ده هونوم وياباني ادو اند تاريخ الاسلام يابان بادو ادي كاني ها هيبي و ادي خالص ها هيبي سنجيجيتان و ادي كدي بوتشي e jappeje mu yen e labale e kurtu kurtu je ha heewi nela sallam jagga na wakhlita wi ma ala usman ala ido usman ma fa'ala ba'da hadha al-yawm ala hanti usman waabi golloydi hanti ha danya bakkar ha ya jangol hanti gasi to kango no garanti lawol gongol gol nela sallam meedi jangtaade ne jogi jiyaabe allah mabbe nat al-janna ko allah hasbed al-dai lepte do haali mabbe halaji mujj halaji mawdi sa biyan ko goto wi ya rasulullah duno mi me jeye e mabbe o do hadis kadi mbittoyon bo mo on jiru gitamon duno mi mbele mbele jeye mabbe anta minhum an koy mabbe jeye da e lowita ko ukash to men la ukka e lefo ukash ukash wala ukash en jafal nono wiyete ona wi anta minhum an koy mabbe jeye da ni dum wana garanti abe nguuri abe ndo dowleede o suwato mayde wanda battana makon bayoyto ne laade wi anta minhum an koy ben jeye da goddo mi wi ya rasulullah min nan do non mi sabagaka ukash sabagaka biha ukash lawka aw kama gal ukashatu adima halde mama an hanta tardi ona garanti goddo kadi wi ya rasulullah idman lil jannata defono min nadde al janna o idman li ma bayna lahayika wa ma bayna rijlayka adman lak al janna sallallahu alayhi wa sallam o wi ya rasulullah ihiman lil al defono mi nata al janna ay sinna defade nelade defata wonanta garanti nedde suusu huccu de sahabi huccu de nelade wi defonon ko ya rasulullah famide idman li aljanna defono mi minati aljanna sinna defade nelade defonta ko wana wi la hawla hande haali ko harmi min do defade wala wonde garanti nedde nata aljanna wala wi non nelade yeddani wallahi wahabi yonko be hande won dilnat bay goto fo ma wi est ce que cheikh ahmad de haali go ajon kalaani bowal nanmi insha allah taala mo on kal de dar mon to go fo ma qirdo par la force idman lil janna duna minati al janna sinno nelado wonataano garante idman wi ko defano minati al janna nelado wiyani ala min wa defanade alla heedi hen min wa def ko mustahil haali ko harmi na wabi an ko biirni holko jappi neddo o wi ko annane kay idman li defano mi ma bayna lahayika ko kuna hakuna bahawa ma on demgal mangal hakuna gabal ma def demgal mangal tawa haajir sangal ko harmi kaajir sangal tan ko ko daggi ko ko daggi tan ndenta da ko harmi ko o yi idman li kan defana da kam kadi ko woni hakuna koyde ma farji ma o tawa jinata
saido didi sa rena ni kam mami won garante ma nata aljanna ye o do wahabi yanga ciusdo Allah majjudo ciusdo redu jawdo al ajalatu min ash-shaytan at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan ni rasulana wi nemnaade yaara sese koy Allah jeya tanyaade koy jeya koy shaytan ay joni a jeya ma shaytan bidan ni lalo wonnaani garante ha goto o ma antali himbe wakil ni bida a halani gonga ndaw wi ya rasulullah idman li aljanna defono mi nata aljanna kero den ko nela dala jabi nela do wiyani min mi wawa wonde garante ha goto nela do wiyano nela do yaddande nela do rokimo ko sharde wi mo joni min ne defono mi demgal mangal ngal halata ko harmi a nyohata a ibinta ha goto ustata ha goto kaldata ngal tan ko deggi farjima o tergal ma gor waral wadde waral a wondata muksona e debbo ma wala korra ma mo jeyda wa amma debbo janan ala wofa dido didi sa rena ni kambi mi defono ma mi wonan ma garante nata aljanna yitere ma hayso ndaaru yi ko harmi hay hunde bonnantama nofuru ma hayso hidima ko harmi bonnantama haybat juude ma de hayso mimmi ko harmi bonnantama haybat hayso nyaami ko harmi bonnantama haybat on nelaade Allah wi ni sallallahu alaihi wasallam wonani garante do ko de maato woni garante man do ko de mana faami ko njommu a yani ali di mana a faami ngoppete heñare neddo kala ko anda fo ton ko haala ma tan yedda e do ko de mbata do e gandal ma min era kadi mi jokka mi hetta ma laabi mi firta laabi e so dum benni o joma o do kadi mbiida wonde mi wiito en wonde nelaado wonde Allah wi ko ma anta alehim bi wakila wonanaani hay goro yede ko defense ngaddula do mbiida wonde won sahaba goto wiino yo nelaado yo defono mo hollum aljanna yo hokkumo garante aljanna nelaado wi mo kangon yo hokkudum garante hollum huno ko makko ko haalata ko boni farji makko o reena dum o wondata so wona e jom suudu makko te hollum o nyiiba e hollum de Allah joni jimmi wiidama eske haala nelaade haala shekti jana eske gotum eske haala nelaade haala shekti jana eske ko wede ko en wade compare te dun don kadi ko kalda ko dum hadis walla ko dum asar dum wana ay qur'an mi rutti ma toujours ketto mbiida wonde haa saydi di mbinda ko duubi temedi temeta cagal nelaa donc holno jittirta ko wede Allah wi wa ma anta alehim bi wakil a wanani garanti ay gor ano nja jetta ko wede ko asaruji di mbiida ande haali ojo mam arte ojo mbiida asaruji di fofe di do haa say mbinda ko duubi temedi temeta cagal nelaa dum don firti ko di ngondani donc holno jittirta woni ko winda duubi temedi temeta cagal nelaa mbiade yiddi ara yeddirum ay qur'an mo ngaddana da Allah wi ko ma anta alehim bi wakil hal ganta suratu shura nokko wad Allah wi ko wandi o ma anta alehim bi hafiz dum do pop am joni a wi ada yeddir dum do wonde o do sahaba biino do wonde nelaa do kam garanti nelaade alama meedi hokki garanti sekki jani kanu wi ko sa nangi lawol wol ko jogan mama garanti kanko e hore makko anda to fay kanko e hore makko de kanko jogoto garanti ko gandudo to fay kanko hore makko anda to fay dum non o do so yom jogon ma garanti dum do ko wede ko neddo da yidina hakkile mun goma dum gongden dum ha yejjita o ay ma alli wa ma anta alayhi bi wakil e pi Allah wi non ko nelaade dum non ciara ma dallo firma ko wede ko en yurminide so neddo heedi mama wallahi ko wete ko enas ne imam ka mawdo ka jom bindi kono gram ko wete ko saaji ala de ko wete example uje comparaison aji en hulbini no sey dun do hay neddo mo jangani bi man famirta dani qur'ano walla hadis saaji no kale saaji ni wonde sekti jan so wi kango way wadan defendre jamara dum comparer wonde nelado kanum nen o do saabo wi no wadan dum defendre jonno ko hollum o defnirto ma aljana ko yoren hollum demgal makko yoren sarji makko yoren hollum kadi ko wete e nanda mbiɗa ko ñiɓe de Allah te won o joma addu goto neno ɗo ardu dow ɗo mbiɗa wonde mangal ko wiyete ko enen zikruji mbiɗa wonde ko qur'an ɗum ɗon sa wi noon a lurodiri a yeddodiri sekti jani ma ko yabere wotere salatul fatiha ɓuri zikruji mennode zikrede ɗi pop ɓuri hollum ko wiyete ko enen kala subinago mennogo subhined te kadi ko wiyete ko ɗum tolnodiri koye silkude qur'an o laabi ujunnaji jeegom yabere wotere an sa o joma wito sa wi wonde mangal zikruji ko qur'an wonde qur'an ene neddo janga dum tawni janga dande dow oro zikri ko wete oro faso mo battono o yamiraka sabu ko wete ko somo yamirano nelaade yamirannomo somo yamirano ko wete ko enam caggal bindugol nelaade sahaba beerobe accibe badannomo so tawi o mo yamirano ko wete no ko enam beedo ko wete salaf salien binnube ardibe ko rewbe diino ha yottiyen be ko wayno beedo imam malik en imam shafi en imam ahmed en imam abu hanif en beedo mbaɗano zikro kono ɓeeɗo fof ganda ɗum donc ko wiyete ko onon ɓuri famde qur'ano walla wiyete ko ceerno mono ɓuri famde qur'ano e ɓeeɗo salaf salien ɓe ene yurmini kalta ɗo ko de vraiment ene yurmini eyi yettode wode ni Allah
sharia e fadilatu wana gotum dum do joni an ko kalta tongo ko debal ngal ngandu da ko enen fof dindi o teji non yahtasu bi rahmatihi man yasha alla ne hirtina yurmede mu yurma nan firta ko hewde ay wonde julugo njurum deru alla ne hirtina na njurum deru mum be do o hada be do on men no salminde nalal sallallahu alaihi wasallam wa salli salmita de ma hawtami o yi watami haw gasna wa alaikum assalam o yi jafada de de salminda kam de tay mi alda e ndo sallige tami mi kesse jaftima mi yida no jangta du indal son alda labal jangti dum joni non o lo jawharatul kamal kala do sinno joni ko cheikh tidiane arno wi radiyallahu ta'ala anhu enen gandi enen badana rukhsa e der julungu jati julungu sa dañani ndiyam ana newnana tamade njula dum ko njulu ko farilla dum ko farillaaji Allah dum so tay cheikh tidiane arwi sallanta neddo tamade jula sallata tan abadan wino lundi ma sharia den so pesa ma sharia tan ko haliko wonata gonga kono ndudo wirdu ndudo koy fadilatu wana forso ko an tan welate bada sa wela ka goppa an so tay dum yonani ma reddo ladde jawratu kamal o tawen bo wi ko senal jahlawol ma modum yoni o hutoro famnun awam sikibe gairi sabbi woni tan foti dum do joni ko gedal keringal ko yahtas bi rahmatihi man yasha ay dum ne kare sunade yilima no yite ndama dalil anani dum do wana ibada sinno ko njulu a njulu sada jula awiya ka ya tawnu mbadi ne la dal awiya ka non dum do wana njulu o wirdu so tay weli kam mi jodo mi wada yesam do ne la dal Allah ne do mi tawna mbela mi wawa tawnu sabbi ne dagi neddo wada tawassulu tabi do ko tawassulu wondo tawassulu non gandal fahmuna yaaji sabina dagi yetta ne laado Allah mbada mo tawassulu fewde Allah mbada ne laado Allah tawassulu fewde Allah golle modje kadi na mbade tawassul dum do on tamandu joni non ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam do watte do tawassulu do lumti be mbe al ulama wa warasatul anbiya al ulama non wana onan tan wana enen jangube tan gala ya gala wana ben ulama en ngodi ko fuhulul ulama andube mawbe be doftibe deftere de ngolli sunna e waliyabe Allah be ko be mbeta ulama en joni non be do am mbade tawassul joni non ala way tawnir nela sallam ambo yesama do ko mbirdam do ko nela galon yesam be do jokkorombo wa wasila allahi ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa batagu ilayhi al wasila fa wajahidu fi sabilillahi alaikum tufun e mon gomni be Allah ndarte e fewde Allah jokkorgal o wiyani non ko golla tan jokkorte waliyabe Allah walla annabaabe jokkortaaki o wiyani on non tay neddo wi neddo jokkortaaki so wiyama e addu hen dalil tay ko suknu baleru jogno ma wu jodo no ngaño horande ha suknu nu ran watal taw dalil arta joni ko jeddudon non ko ngala hen dalil wonde tawassul neddo dagaaki dum de dalil arta Allah witan ko e mon gonni be Allah mbadi tawassul yewe no majiron wasila fawde Allah golle mojje non na jeya hen doftade waliyabe Allah sabi Allah bika ya ayyuhal ladina amanu atii'ullaha wa atii'ur rasula wa ulil amri minkum ay deke ulil amri ko serem be umara on taw ko julbe be don gon ulil amri e sedum benni o joma o do nangumo bida wonde ko jawratul kamali sinno ko sek tidiane arno wino ko wate o do bay ko wete ko on ngala droit julde taw o don tami bida wonde dum don en wawno ko wete ko felore kon non o wiyani wata julle o wi ko hollum ko wata mbade jawratul kamali ko jimmi wi dama haqi ko tawi jahratul kamal ko dewe Allah jeya be nelaade men sallallahu alaihi wasallam jangini wajibu de natata e ko wete ko dewe Allah tamantele sabu ko Allah wi wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al ghaid aw lamastumun nisa falam tajidu ma an fatayammamu sa'idan dayyiba ko Allah wi so tawi en cellani edene dalgal en kebani ndiyam walla ko wete ko enam en jeyi duwur walla en jotundire suddi men sen kebani ndiyam ko Allah wi en tamo leedi lamdi jono sa Allah wi ni kanko ko wete ko sektidiano ari ko wete ko addi dewal makko sabu dum do gambe rengo dewal makko wana dewal Allah sabu so Allah rewete Allah kanum yamiri yo yimbe dewdum so kebani ndiyam so tawi kanko no bidani wadde jawratul kamali kanko addi dum ko dum dewal makko wonde yimbe ngala dura wadde dum so memani ndiyam ko jimmi widama esko mo jogi dura sartinde dina he sabu Allah wi mato ko amlahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zam bihi Allah eske ko wete ko neddo en jogi ko wete ko nam neddo walla jinne mum walla malaika mum eske ne jogi droit sharbinde e dina he woni hollum joomon adda ko rewirte walla ko battorte Allah joomon fayen condition ay di Allah yamirani
dewal Allah pobbangal wonde Allah yugo saybaani diyam ko yataamo kanko holno addirtu hunde so tawi haqiqa dum iwi koto Allah so tawi haqiqa dum iwi koto nelaado ko nelaado janginimo ceerno Ahmad Diallo neddo so wi nelaado jangini dum hunde dum foti ko wete ko hollum dum jokkondira dum masondira e ko nelaado adduno ko ittito Allah to ko hono si neddo ari addi hunde hesere te hunde nde yiyama ene lundondire hollum Allah wi nelaado wi te amino hankito wonde wa iza samitum anni shay'an fazinu bi mizani shar'i wonde ko wi kala ko jiidene makko wala ko ya o wi yam pesde Allah wi nelaado wi dongo jawratul kamali o don en badem mo considere wana kanko addimo ko takkaado ko pifindaado e makko wala so kanko addimo ngandena o mo lurondire Allah wi nelaado wi tawdi non o yamirine no wi yam pesde hunde e Allah wi nelaado sen jiante njojjin jawratul kamala wadde galdo ko dewal ko kanko addidum maaro ko wede ko simbe ndewi kutorima dum ko kanko yimbe dewata ko kanko yobata paske so tawi ko Allah reweten ko Allah yoɓata Allah wi ko dewal makko mum kala bangal wonde sahib andiyam ya tamo so ɗum ɓenni wiide ne tawna mbaadi so tawi aɗa derewa dewal Allah hay nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam sa tawni mbaadi mum ko ɗum sirku ko ɗum keferagal ɗum noon mbattaɗo haqqille so tawi noon dewal ngal ɗo ko kanko addi ɗum wiyama ko kanko addi ko fawi hen wata e neɗɗo fo waɗngal so heɓani ko wiyata ko laaɓal ndiyam ko fawi hen kadi so neɗɗo waɗangal yo tawno mbaadi makko mbaɗen ɗum ɗo considéré ko hunde peut être takkande makko taw dow wi ko MPSD ɓuran MPSD en tawi yadane ɓuran yadane ko nelaɗo addane hen ko ceerno Ahmad Diallo ngol kongol ngol hulɓinaki saabi ko Allah adingol haalde ko Allah adingol haalde a janggi aya kono Allah rokkanima famdem ngol hawnaki ha bet audu billahi mina cheitani rajim wa lillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghudwi wal asali kadan moji piranda haysa dilnani ware ma won dilinda ware goddo taw ko wahabi yanki kon non yaltata hala den welto ala suuda ha wiyata ko me handani e jabanedo fana alande ko wiyata hasru wa yasjudu lillahi wa lillahi yasjudu hol ceru ngal mum wa yasjudu lillahi e wa lillahi yasjudu hol ceru ngal mum ko hasru sawi wa yasjudu lillahi wa yasjudu lillahi na sujjana Allah man fi samaa sunna ko no wi no na sujjana Allah ben wombe asman ben wombe leydi nden wonata hasru na bay won wobbe taw wobbe kan sujjana ko wana Allah kono Allah wi wa lillahi ko wonande Allah tan goto sayi lillahi ko harfu ko jare majrur gondo ayo ardini de fi'lu o di gardima firtata ko hasru wa lillahi ko wonande Allah tan goto ko wonande Allah tan goto wonande Allah tan goto ko burdum do labbi yasjudu woni ko sujjanta manno den tagoje fi samawati gonde asmanuji dendangal tagore wonde e asmanuji di jeedi kanje fof no ndidorno e cujjanani samba e cujjanani damba de cujjanta ko Allah goto bajjo o fedendu o addi wawul afsi wal ardi e leydi dina kay dendangal tagore wonde e dow mayri sujjanani hay goto sujjanani damba sujjanani hammadi sujjanta ko Allah goto o joni haabata en ko cheikh jani bi ko fi zahiri e penji joni noon nde wiinde kala gonɗo e dow leydi so janta ko Allah goto ma haqqille ma miijo haqqillam miijo ni ɗum deno hawni ɗum nde mi samba en damba en nan cujjana sana muuji ende cujjinani Allah wona ko noon mbiyata an o jabti ɓerna ma nde o wi taw'an wa karhan ɓay kono wiide ey Allah ɗum no woñirta minen nde min ji hammadi en samba en nan cujjana sana muuji o jaabti ɗin ɗon miijoji o wi taw'an wa karhan ɗoftaari e forso taw'an o woni julɓe ɓe ɓe cujjan Allah taw koye yamirore Allah ne wonde yamirode Allah hefere ɓe koye karhan ɓe mbiɓe cujjanta Allah ɓe mbiɓe cujjanta Allah kono ɓe cujjanoyi maccuɓe Allah wadda kamɓe wadda ɓe cujjan ko Allah koye ndi mbaɗe Cheikh Diane wima kono noon nawtirɗon tan ko mbiɗon o wi ko sujjande sanam e sujjande Allah fo gotum on ko noto nawtu te on jeta tijan cojino sanam tatango gonga ne wondiri mangu Allah kan wonde kefere buri wonde wahabiyan min kam to ammi wonde kefere tan fofta buri wonde wahabiyan anani ko Allah wini aw an wakaran joni non hefere be ko cujjata don ko be cikkete be cujji don ko to haqiqa to amru sujjan ko Allah dokki ne yeru adama dalil goddo e so dum benni o jomaawdo bangi wahdatul wujud taari mbiɗaɗa waɗɗo expliqué ƴettuɗa oɗa e gonɗo suratul ra'd wonde to Allah wonde wa lillahi yasjudu man fi samawati wal ardi daw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghudwi wal asal
gittuda wada ay mbida wonde ko en sujjana wede ko Allah kala ko woni ko yete asmanuji de leydi ndi daw han daw an wala kar han suwat ke ene belade mu sujja wala tawi ko forcément dum sujja e wonde an ko do gittuda wonde wadatul wujud ko do enam dum jetta dum do so tawi ko ano jittiri dum dani firir dum no welirma wala tawi ko kango ciarnajo firir dum no welirdum dum do ko jimmi widema awa addude mu fasirina firir be odo ay wonde ko wete ko sanam koko dofti Allah karhan don ko sa dofti ma sanam dofti da ko hunde dofti nde Allah mo fasirina be mum sara jogi gore mabbe firir non so odo Ibn Kathir so tawi ko jalalaini wala dabari wala qurtubi wala bayan tinno ngadda hen goto pirido odo ayno piridamu do ni so tawi ko an firirimo non dum ka da fire belade ma so tawi ko cerno o firir non suwat ko gere didi mbaden considere do namne cerno no firir do ni ko jumre wala ala ko dum takka dum e makko sabu wiide wonde ko sanam kanum ko rewata Allah karhan sa rewi ko wete ko enam sanam dewda ko Allah e cerno ma dal ka da halni hulbini paske so tawi e ka gomduno ka lundondirta e oyto ay gondo suratul anbiya e ma Allah wi ton holdum innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha wariduna law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha wa kullun fiha khaliduna qad ayna labbina haladi onon e ko dewton goddum pop ga Allah ko dum wonata holdum ko dunchirde jeyenge jahannama dum non so tawi ko cerno o firino odo ay gondo suratul ra'd wonde ko kala ko neddo sujjani hay sa sujjini sanam sanam ko sujjanta Allah karhan wonde sa sujjini sanam ala fako sujjanta sanam hunde sujjunore Allah dum do ko firtirde ko wete ko qur'ano bangolum philosophie to tay ko ni cerno firtiri mbimi de so kango firtiri ni yengandu wadde o firtirde qur'ano ko philosophie ayno cerno men wala hande Malik Samba Tall firtirde qur'ano ni belade fitane mun wadde pama ko ni cerno kango no firranno ayde qur'ande sabu no mbima mini odo ay awa addude mo fasirina be piriroma dani wande hollum oda ay wande walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi daw am wa karahan wa zilalhum bil ghudwi wal asali wande oda ay ne firire wande ko wete ko enam ko woni e leedi asmano ko pop enen ko wete ko sujjana Allah belede e ko wete ko enam e force ha jomu sarhine hen wande ko hay sanamuji di ko di cujjonoji Allah e karhan woni force donc sa sujjani di cujjanda ko Allah ede moli Allah oda famun hulbini dun donc falsafe ko philosophie sabu dun do sene gomjuno ennebi nuhu hore mu yimbe makko be ko tawataane be cujjan holdum be do mojjum mabbe joyo dum na watta gille mbima amni ene yurmini mbidaano wonde kada a jewo tongude kon mbiani jewo tongude majjere ko dum woni ko wattan wattuma nafore wade am nafore wade hedibe nafore geewen ko wede go tongude majjere kono dun do kalta ko hunde hulbininde yurmini no feewi hese dum benni jawba kalma odo an hore ma arten mbida wonde Allah wi law kana haula'i alihatan ma waraduha wonde dido sanamuji sawi ko di Allah di gonno an hore ma refti ande mbida ko Allah wi sodi Allah di gonno sodi Allahji dewte di gonno gaynira mbida non kono hatta to aduna ga e nuddire ga ko di Allahji eske nuddire de aduna ga Allahji eske dum ne wadade Allahji eske hunde nuddire de inde mun ene wadan dum hunde de mi mo kalta ko amati jani biyetem est ce dum na adna mi ko de ko gumde gomde ni ko sekti jani hali ko est ce sanamuji noddirede ga ko di Allahji est ce dum don addade wonde Allahji fir'auno noddirede ma ko wonde kango woni hollum Allah teddudo todo est ce dum wadi mo Allah watta ma Allah dum non cerno Ahmad artira gile ma no bimaami ni an horma reftina mbida wonde Allah wi ko law kana haula'i alihatan ma waraduha Allah hormo wi dido di dewton di sinno ko di Allahji di gonno ay ni kana Allahji kono mbiɗa wonde to aduna ga ɗin mbiye Allahji est ce que wiyede ɗi aduna ga Allahji est ce que yimɓe darade ene ndewaɗi ene cujjanaɗi ene cakkanoɗi ene bersanaɗi ƴiƴe meje e kosa meje ɗum est ce que ɗum ɗo waɗiɗi Allahji waɗani ɗi Allahji ɗum noon so tawi ceerno o firiri wonde so tawi a sujjani sanam ala ko cujjanɗa sana Allah konngol ngol ɗo e ngol hulɓini ɗum ɗo neɗɗo foof gumɗo ɗum gongɗin yo ƴewta aqiide mum sinno ko ɗum wonno hay goto haɗetake rewde sanam hay goto haɗetake rewde sanam pourquoi ne hade rewde sanam pourquoi Allah ne wito enna wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibud daghut wonno goddisde kala ken wi'e daghut daghut neddo wona daghut leggal ne wona daghut hayre ne wona daghut sa yakori mo nedda jetti nedda lombi hakuma Allah neddo wonti daghut sa lombi leggal a lombi hayre hakuma Allah hayre ndende wonti daghut leggal gal wonti daghut sabunde Allah tayeto suratu zumar hol ko mbiyanno ton kambe heferebe rewno be sanamuji be ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa minan min de wirandi do haydara sana ko di be do battitinde min Allah
قمم سوزن ساري ما سامبا ما دمبا ابي على نبا مكو بل هولم او واو هولم دوا ما ما ندونا مكو يوتو الله انا بيتو بما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا ان فكون غوتم تابو بيتو مي نوكو سان موي لدد دي كاجي دي بنديور سي بنديور سي دو وجما بي دي دون كو ملي دي بيدو ياو دي يوتا الله ميم سوزن ساري وي بني ادم هونما غود ولا ريوي ملائكه ولا ريوي جن كو سانم ديودا الله يقول ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذا أنتم مسلمون نقول الله يقول وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ندكم منوتون ندكم منوتون سنو نتن فنو ريو دي نت والله ريو يلقل والله ريو يسنم الله يتعال ندكم دركت نقول الله يقول وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الدعي إذا دعاني الله يقول أن أبدي ين ندمو تي أهوكي أن غارنتو يسن ندمو أمو نوتو alkum batte re woydito enna ana yi lawol direct faade nokku neni e lawol malal e lawol dadal ko batta yidal selmboya ko batta yidal wada eskal nokku goda yarna ma dallo no bi mo ni kaliren ko wete ko hikma kaliren nyanyal taw wana ko wete ko yewde mon fu bonnidde gol wala bonnidde no nafore hay wotere ala hen nafore hay wotere ala hen te no bi ma mini batta hakil an ga mawdo sada hala kadino wede go mujjin hala maka mujjin hala ma jonna hala ma di woni minen suka bo namen bes min kidimo ko wede ko wade ko min jange ma hayso bangi hikma o gam merte vocal god in alla wi ko law kana haula iyali hatan sinno latino ma law kana haula iyali hatan sinno dido sanamuji kodi alla ji di gonno a fami de no ina ko ma baradu ha di natan jengul sinno kodi alla ji di gonno ay kon no jawga aduna ga ni bi re ko alla ga to dum biya allaaji ga aduna gaade koy majaj kono to haqiqa ni gona allaaji e yonnon ma to ko ana ko allaa rewete wana jun bi don ko rewe sal allaa wisu law kana haula ay aalihatan sinno dido sanamuji ko de allaaji de gonno to haqiqa ma waradu haaji natana jeyngol ndeke wadde ni gona no allaaji teno de aduna gaade biya ko de allaaji aja alal aalihati ilaahan wahidan ada wada allaaji di ko allaa goto dum ko yimbe bi allaaji ne kewi kon allaa ko allaa heewani allaa goto rek juna yalti e der aya gudano innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam onon e ko ndewaton ko boko jengol dum ko mangudo famde kono mi rokki on dalil de rokki on dalil mel damini kadi wasara e mon jogibe hakillaaji nafsuribe kado hala sandallebe non hayson naf hayson kanyum hanti wana wana rutti tor antirana ala gulub makan yasbun berdo mabbe de hanti hanti de badi ko mak me gona art baawa artude hanti onon de hamidin baran hanti ben don berdo de hanti badi ko mak me baawa ruttade abadan Allahu law kana haula ay alihatan sinna latina ma dido sanamuji ko di allaaji no di mbirata allaaji to aduna to ade cujjaneni sinna ko dum gonga ko di allaaji di gonno inaatata e jengul cial Allah kay ronkata jogade sambe kay salona de jeng ne ko wadde di gonna allaaji te non ari noddire ga aduna ga kadi allaaji nan fami kadal yallur ken fam mo cellu e sedum benni o joma awdo kadi mbiida wonde pour neddo faama burano ko ma janga limti don gede kewde e en bima ni neddo ko bawda jangude de don gede fot nafare ala hen woni holdum sa faamaani hol gon wottuti nda Allah tawhido mbiida wonde Allah subhanahu wa ta'ala kango wi wonde wonde kango ni huwal awwal wal akhir wal zahir wal ba'dino kango ni holdum gadiido kango ni battinido kango ni ciudiido kango ni penjo donc do joni onon pour penjo ko sayi nagge ko Allah won don sayi bewana ya ko Allah won don sayi nadon dari ko Allah won don sayi auto virtimaama ko Allah won don sayi romal ko ne en ya avion diwi ko Allah won don Allahu akbar Allah sawi ko kango woni holdum penjo holdum e gede ko tagi ngandaa da bayi yide hen ko yeda ko tesfada godal makko kono wana wonde ko kango won don asmano o mani ko kango tagi dum aduno muume en rendi nawri ne andi tag asmano ala ko tagi dum en ganda ko tagi dum firti ko tagdudum ko kango woni Allah subhanahu wa ta'ala leydi ndi hay goto waawi dem ko o tagini walla ko nini tagira firti ko tagdondo ko onon Allah subhanahu wa ta'ala nange nge nendo lewrundu nendo hay goto wadan dum maitriser wana science wana technology wana nyingi wana bilew Allah so o wi ko penjo ko e dedo gede ko e te ko teskete kono wana wonde tan tawdo wi ko kango woni penjo ko sayi mbabbana ya ko kango wonno sayi puccu kango feñi don sayi nagge kango feñi don ha yogen goram den biyan non garemi holla on Allah woni ko wayno bangi kawlak nadde min nanano den min gon sukabe de sayi kawlak be kollete Allah de ko hollum ko wahadatul wujud e mbay nanguri jungumabe nawma hay so kar rapide virsima bima Allah nanaya e de moli Allah walla be nawma geej
walla ɓe nawma wallum usine ɓe mbima ɗum ɗo foof ko dari ɗo ko Allah woni ɗo, koni hamma carnama jallo Allah faabo en, wallahi Allah faabo en. Eɗen mbiya Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal baɗila baɗilan warzuqna ijtinaba. Wallahi Allah wullen gonga, sen ji gonga, en nani gonga, anninen ko gonga. Yaw neɗɗo wawi jangude wallahi ko wiyata ko ɗaayiɗa e nder bindi mum kadi, yaw tan wajatul wujud, wonde kala ko jiiɗa ko Allah. Yo Allah faabo en, yo Allah heɓɓita en ceerno. Subhanallah. La ilaha illallah. Ande ko neɗɗo yifo ko Allah, ko Allah feeñi ɗon. Ndege tuugni ɗon koko wal awwal wal akhir wal zahir wal baɗil, wonde kangon cuuɗiɗi kangon peeñe. Ande ko feeñi ko kala ko jiiɗa wirtima. Hay sa yi ko wiyata ko bay jagal ne jooɗi ne tafa e ɗum ɗo mum ko Allah jooɗi ɗon tafa. Koni Allah faabo en. Allahu akbar. Eyi ngol sellani to ma tona ngol selli to Allah ina laɗuma Cheikh Tidiane. Dalil majjum mata nelaɗo Allah haalananima ne woodi e leñol heɓe kasbetake leptetake. Allah haalani ɗum te oto yejjiti lawol Tidianiya mbimi ko arkanul islami l khamsi mbaɗata nela sa sallam nde jangde neli sahaabi yanke gonto menda ko yaman menda wi sa yeehi nodduɓe yooɓe mbi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ashhadu anna muhammadan abdu rasul, wiɓe noon yooɓe gandu hay goto rewetake e sana Allah goto, yooɓe ceeda Muhammadu ko nelaɗo Allah. Soɓe mbi soɓe jaaɓi ɓe mbiɓe ɓirrima e ndewe konngol he mbiyaɓe wiɓe Allah farli e dow maɓɓe juulɗele joyi ɓe juulade ha no wiirani ha gasa, a faami de. Eyi so hoddiraama ɓe jaaɓi ɗum, ɓe jaaɓi ɗum ha gasi mbiyaɓe Allah farli e dow maɓɓe asakal jawdi maɓɓe. Soɓe dañi ko askini yoɓe kamɓe yoɓe agni hon alɗuɓe ɓe yo guittu e jawdi maɓɓe ha saaba nanggam ɗo totta miskineɓe. Wa in hum ata'uka, soɓe ɗoftimama mbiyaɓe Allah farli e maɓɓe hitande foof ɓe koora lewru ramadan. So tawi ɓe jaɓanima ɗon mbiyaɓe Allah waɗɗini e dow maɓɓe kaadi gurdam maɓɓe ɗam foof ha joyde suudu kaaba. Ɗiɗo calɗiɗi islam joyi ɗi tan goni baɗɗiɗi. Joni noon goɗɗo wi ya rasulallah min noon so tawi hoddana ɗiɗo joyi foof mi waɗiɗi mi ɓeydani mi ustani mami naata aljanna. O wi aha kay ma naata aljanna manani. Joni noon onon ko honon haqillaji mon ɗi mi ronki andude ɗi haqillaji fo goni. Sabo Tidiane yanke ko calɗiɗi islam joyi foof waɗɗi ha gasi wirdi Tidiane. Joni wirdi Tidiane bo wirdata o ko astaghfirullah astaghfirullah, koko momtata bakkat ko adi fo tawni juulde ene momta bakkat. Sa juuli subaka a golli golle bonɗe bakkat hakkude ma e Allah ha tisbar yonti a salligima juuli bakkat o momtata ha laaɓa. Sa juuli tisbar hakkude ma takkosan kala bakkat mbaɗɗa takkos Allah sala so ari momtat hakkude Allah sala e futuru kala ko mbaɗɗa ɗen momtat. Aljuma ha aljuma bakkat gonɗo ɗon foof aljuma oɗa so ari momtat. Juulde korka ha juulde korka momtat bakkar gonɗo ɗon. Juultaska ha juultaska momtat bakkar gonɗo ɗon. Ko momtata bakkar no juulu ngu tan ɓolu ɓoccollu ene momta bakkar neɗɗo nanduma aljanna. Joni noon Tidianiyankoɓe ko Allah wirni on moƴƴere nde, moƴƴere Tidianiye ko Allah wirni on. So Allah wirni wirnoto joni oto jejjite carɗi l'islam ɗi joyi tan ɓoli hayso ɗon tan kaɗɗa aɗa naata aljanna. Minen sirkani de min dewani Allah son Allah goɗɗo min dewi tan ko Allah goɗɗo min jarani sangar min jinata. So namba Allah hoddire mu jinde min de mi jinata min de mi yarata sangar mi wujjata mi simmotako min hanirawami anani. Joni noon ɗum ɗon foof a rentima kadi Allah aɗa waɗa salli islam ɗe joyi anka naata aljanna. Yantude hen gurɗa tan ko istighfar astaghfirullah astaghfirullah kala ñalawma gar Tidiane kan waɗa astaghfirullah laabi temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom. Salatul ala nabiyi sa juule mum ko Allah juulata e ma Allah so juulema lawol gotol hol ganduɗo ɗum ne foti hol ganduɗo ɗum ne foti. La ilaha illallah ɗum min guuri so min mbiyama min kasbetaki min kay hawnaki anda ko won ko hawnino ko gara gona Tidiane yanke mbasa juulde mbasa horde mbasa janngude alquran wiye wirdu ndu tan ma nani aljanna. Kono wirdu ndu oto jejjite ndu haɗani min tottude shahadatani ndu haɗani min juulde ndu haɗani min askude ndu haɗani min horde ndu haɗani min janngude alqur'ana ɗum ɗo fof hande ne wirnuri on. Wallahi mi wowdiri mangol kala jaggoɗo Tidianiya waɗi sharɗi yejji ɗi no wirani o waɗirno ko natoɓo aljanna biduni hisabin wala iqab kala jedduɗo jeyaka hen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E vocal ma waɗa ceernama Diallo mbiɗa wonde ko onon ko astaghfirullah mbatton ko salatu ala nabi mbatton wonde talki mon ko ɗum tawaton toon. E gaynɗa no mbiɗa kadi wonde salatu ala nabi dottaka hay ɗo kadi no wiyete ko a ɓili hoorema saabu haqiqa ko wiyete ko astaghfirullah e salatu ala nabi o wallahi ɗum ɗo dottaka wallahi ɗum ɗo dottaka. Ɗum ɗo julɓe foof kowli ɗum koko mbellitana ɗum ko mbawɗa ko ɗum mbatta. So mbaɗa ko laabi ɗiɗi so laabi sappo so laabi milliard ñalawma ɗum woni ko mbatta. Joni noon so tawi dottaka pourquoi onon dottanama ɗum
do joni kada jibi horema ay garna miida wonde ka habbar kamati do kon do nday goram boggidi ganduda ari kadi an habbi horema tabu miida wonde ko salatu ala nabi jok dottaka hagiga haali do gonga ko wete ko afuji ma haali gonga dottaka dum non pourquoi alon dottana yimbe pourquoi en wiya sa fini batta ko hasaba nangam kigiide batta ko hasaba nangam aljuma batta ko hasaba nangam dina o dottaka dido keri ko wete ko wata ngartire ko wete ko keri e dina de ganda alla addani de nalada addani de astaghfirullah ko ko wellita salatu ala nabi ko ko wellita er fok e waktu fo e nokku popto ganda dum do ko ko wellita pourquoi ene tagge wadane hollum keri pourquoi dum dotte wadane hollum ko wete ko enam e adaduji wiya wonde sa wadi dum do ma mbada dum do sa wala dum do ma mbada dum do Allah yuma ko amlahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zam bihi Allah kambe kam ko wede ko mate be jogi ko wede ko wallidi be ganda hollum ene dottana be dina odo gede de ganda Allah subhanahu wa ta'ala yamiran dum non do ko wete ko enama abili horema tabayi salatu ala nabi dotta yi pourquoi day ne yi ko wede ko nango yi ko wete ko enam wirdunu pourquoi jomum ko wete ko enam ene dottane jomowe ko enam ko dum do foti wadde nyalam ko dum do foti wadde jam ko dum do foti wadde sa wala dum do ko wede ko ma njuboya sa wala dum do hollum ko wede ko ma kibbito dadum pourquoi taw mi da hagi dum dottaka te hagi gol mi dani dum dottaka donc hunde so tawi dottaka pourquoi e yimbe na dottane dum do yana ma jallo tagile wujo mawdo te kadi mi da wonde hadisaaji di hadisaaji wonde di binda ko duubi hollum te meddidi fay temetere ko wete ko enam saggal bennugol nelaado dum do kala ko hala hulbini ko sabu e wojoj mali pop an langa hadisaaji e asaruji ade yiddire ko wete ko enam ayaji qur'an kono non di malgré di do hadisaaji di mbidaali pop mbidaali binda ko duubi temedi temede saggal nelaado kaadan hala ko wete ko biya ya wittoy ka wittoy hadisaaji binda ko e lomto odo khalifa mo ganda ko Umar ibn Abdul Aziz hey dum do ko wete ko enam ko e der premier fergo ni ganduda der premier ko wete e siècle e ko wete bennugol nelaado dum non so tawi no biruɗa ni wonde hadisaji ɗi binda ko taggal ko nelaɗo ɓenni ko nden wadde ɓeeɗo imam abu hanifa en imam malik en ɓeeɗo fof wadde ko wiyete ko enam hadisaji mumen ɗiɓe kalata e defte mabɓe holtoɓe gitti tawde hadisaji mbiɗa bindanoka ɗum noon ɗum ɗo ne wawi taw ko ɗum fuujore ka puujiɗo ne wawi taw jiɗɗa wiide ko hadisaji ndendinanoka eyyi donc rendinede nde no mbimani ɗi ndendina ko e lomto oɗo Umar ibnu Abdul Aziz kono windede hadisaji ɓooyi windede ɓami windede heddoto ko sahabaɓe wonen yoga hen bindatano hadisaji saabu hollum hulde wata ɗum jiiɓodirde e wahyu ɓurano kono won yoga e mabɓe ene mbindanno nde nelaɗo ɓenni nde ko wiyete ko hadisaji bindanuɗi foof ne godno heddoto ko renningol majji nde ɗi puɗɗi rennede koye lomto oɗo Umar ibnu Abdul Aziz oɗo lomto mon hadisaji puɗɗi renninede kono wata wi hadisaji mbindanoka ha jooɗi ha duuɓi temedi temetande hadisaji mbinda so ɗum ɓenni bangue to mbiɗa haqiqa wonde zikru dottaka wallahi ɗum dottaka joni noon jiɗɗen wiide ko ceerno moon o holto itti adaduji ɗi wiide salatul fadia mbatta ko nangam astaghfirullah laabi nangam la ilaha illallah naabi nangam saabuna allahu subahanahu wa taala wiino ko am ataynahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikuna kamɓe kam mate ko wiyete ko allah waɗaninoɓe deftere nde ganduɗa ko adi koɓe kalata ko to mbawi ƴettude ɗum ɗiɗo zikruji dottaɗe holtoɗe ƴetta hay nokku ko neɗɗo tan jooɗi ko wiyete ko e belaɗo pittaɗo mum waɗiɗi ɗum noon ceerno Amadou Diallo artir haqqille ma mbimani miccoɗa vraiment ko wiyete ko mbaɗata dabbaru e ɓuurane eyyi so ɗum ɓenni won o joma to mbiɗa wonde e tijani hankoɓe so gari ko wiyete ko talki mon laakare janggo tawaton hen ko hullum e ko astaghfirullah e salatu ala nabi e ko wiyete ko julde nelaɗen e la ilaha illallah mbiɗa wonde par ce que mi haalnima to mbimami bani adame fo allah wiɗum wa kulla insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi wonde bani adama wiide no ara laakar janngo naatira ko wiyete ko aljanna e garanti bi gayri hisabin wala iqabin tawa aɗa fada aɗa terano teraɗo aéroport ni naweɗa galle ma aljanna mbimam ɗuno ko ɗum tinde daari saabu allah wiito ko bani adame fof so ari janngo tawata ko gollal ma ngal ne waɗa talkure ene sinda e dande ma so ɗum ɓenni kadi na tawat malaika e ɗiɗi ene jaɓɓima oɗo ko ɗowo oɗo ko coggowo mbiɗano wonde onon tijjanankoɓe so tawi on gari ko wiyete ko tawa toon ko wiyete ko talki mon ɗi ko kalɗaɗo ko astaghfirullah e salatu ala nabi ko ɗum tawa toon no winda hen mate on jejjiti allah kadi winto afa aminu makarallah te ha e nder sarɗiyeji nogas et lawol tijjandi o mona wi on toon kadi wata neɗɗo hoolohoodo allah ƴe o hokki on garanti ha paari o gayni kadi ko wiyete ko addi ko lundi ɗum kadi o wata on ko hoolohoodo allah allah wi ko afa aminu makarallah fala yamanu makarallah illa alqawmul khasiruna hooloto hoode allah tan ko oɗon perdulo bani adama
wata holam biya mi mi jogi dum do mi jogi dum do sama ari lahar jangu dum do tawete ko wete hollum etal kané mi jogi assurance mi jogi garantie suratul kafi allah yidon halnu nabbiukum bil akhsarina a'mala hol ko hari ngaron hollum mi habral mi jangton hol burbe hollum perdude gollal lahar jango allah wi ko alladhina dalla sa'yum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ko bembe ganduda e aduna ko wete ko gollal mabbe kala ko fatire dewal allah ko e majjere dum baazi Allah wima ganduda beedo taw jomunen kadi en cikko hono munen fo mojjinde ala la kare jango yimbe hobbe den ta ko surprise mawdo tawat ton tabollum Allah ko ulaiika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi ko bembe ganduda holum yeddube ayaji Allah de tewlum ebe cikkiti hay ko wete ko darade be yeso Allah sabu neddo koli den jogi garanti o don ko wete ko o lelta ko jammo mi joni o mo darna yeso Allah jango Allah noy ko faabidat a'maluhum fala nuqim lahum yawm al-qiyamati wazna Allah wi ko wede ko perdi boni golle mabbe sabu la gar jango wede ko be pesantaake hay dara mujji mabbe dibe tawton balance ko zero be tawton Allah wi zalika jazaa'uhum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa jangi jomunen jobdi man ko jengi jahannam sabu holum yeddude e nangirudum ayaji Allah de ayaji nelabe jalkitaali Allah wi mani biya ma samba ma demba wini nelaade wima ni biya ma samba ma demba wima ni Allah wima ni biya ma samba hoydi wini wini jonnon jimmi ko saybo yita ngarana ene tobbe tati kiddide won hollum Muhammadu di holno ngonir didi e wodo Muhammadu bidon tagire dem sababu no ngarana ene janyoda hen e tobbere wonne den ko holno odo gollirta si janyanke ballo danaade ko wede ko jetta gollal makko gal yaade hen e tatabel ngel ko odo duwa ya ahmad tijani ya nur al qulub ama tara ma nahnu fihi min kurub ama tara dayma allazi asaba wa anta ghawsul lam tazal mujaba odo duwa to gonda do so daaka ne ferma ko odo duwa duwirte gara pamina dum yimbe allah wi ko sene duwori ma neddo so duwrda ko annabe forde wala malaika allah wi dum kefraga gara kadi no wede ko gara odo ayene gaddina enen philosophie woni falsafa gara kadi kalna eno ayo o firirte sabu allah wi ko wala ya'murukum yamirtaun an tattakhidhu almalaiikata wan nabiyyin de nangaton jogito don holum malaikaaji annabaabe forde de arbaaban badon dum ko rewetebe ko duwartebe ko yaakortebe ko faabortebe allah wi ko aya amurukum bil kufri baade jantu muslimon est ce mi yamiraton kefraagal tagal ne gonno julbe jebbiliibe jaabol mum ko ala nalaade hor mu sallallahu alaihi wasallam ko wete ko enam so tawi a wi ya duworomo wonde ya ko wete ya wi ya muhammad ya muhammad ya muhammad ya ibrahim ya musa allah maudum kefragal sa wi ya jibril ya mikael ya asrafil ya rondi be danki arsi allah maudum kefragal allah wi salan nodda yanda dum kanko tan dum nana salnama jura minana fofi allah ko wete ko hullu en gonga o andinen ko gonga te kadi o arsugi ne rewde gonga sabu neddo na anda gonga goram e dawe rewde gonga neddo yi gonga goram ko wete ko dawe kadi ko wete ko nam famde gongo dum na mino e ma fof e neddo kididi Allah hollu en ko wete ko gonga sen ji gonga ganden ko dum gonga paamen ko dum gonga te gade Allah arzikinen kadi rewde gongo sen nani tindi e koyde e daare gede bolle puudeje Allah andinen ko dum bolle puudeje kadi mbayno wodditaa dum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.